jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare garti hande oɗo ñalawma talata no gasi jettati lewru octobre hitande ujunnaji no gas joyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓuuri mawɗude ko États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon ko toon to Washington ene wayno ko kamɓe gouvernement mo Donald Trump ɓen continue uddude dame mabɓe ɗum noon républicain je démocrate en nandirani oɗo saha joni teskira woni républicain puɗɗi lundademo kanko Mike Johnson beele laamu ngu uddude dame muɗum habaruji men international guiɗorɗen ko toon to Cameroun ene wayno ko caggal nde victoire déclaré wono kanko ko Paul Biya wiyama gagnum ɗum wayno ko hande leydi continue tinde dille baɗoje toon ɗum noon ko wonande yimɓe jeeyaɓe opposition walla yimɓe population ñaññude ɓen wiide wonde ko wona candidat men gagni ɗum noon e wayno ko kanko Paul Biya mon continue aussi yettude Cameroun naɓe sibabu ne suɓade mum habaruji men international hande toon to Sénégal ene wayno ko kanko Maymouna Ndour Faye o nanggama e ñalawme ɗum noon ko caggal nde entretien waɗa toon to télévision mo Mardi hono kanko Madiambal Diagne gonɗo toon France nde waɗi entretien e télévision mo kanko Maymouna Ndour Faye wardi habaruji men international cakkitoɗen ko toon te Côte d'Ivoire caggal kadi woteji bannoɗi toon samedi ɓen ɗo en kolliɗi wonde ko Alassane Ouattara kañum gagni yimɓe hewɓe taw jeenaɓe lundu oɗo sajum ko convoca toon to police gonɗo toon d'Abidjan sibabu nde dille walla kullol gongol caggal nde résultat ji woteji jalti kolluɗi wonde Alassane Ouattara kañum gagni ko ɗum won titre ji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu joni e muɗum so Allah jaaɓi Sare habaruji meɗen e États-Unis puɗɗorɗen d'abord ko toon to Washington on kamɓe républicain jeeti kamɓe démocrate eɓen continue hande luurodirde ko fate en holko goto fof ko holko sikki holko woni sababu shutdown o ɗum noon ko yiyaɗe ɗo balɗe hono kamɓe républicain ji ɓe puɗɗima lundade hono kanko Mike Johnson mawɗo suudu représentant jeeyaɗo toon to Louisiana ɗum noon ko yiya ko wonde ko républicain ji kewɗi ɗum noon wayno ko ene limte en hono kanko jeeyaɗo toon to Texas bereteɗo Dan Crenshaw ɗum noon wayno ko wi wonde ko alay sago kanko Mike Johnson uddita cuuɗi ɗi ene jeeyano kadi hono Marjorie Green Taylor jeeyaɗo toon to Georgia ɓeɗo fof ko yimɓe wiɓe oɗo saha joni ko kamɓe républicain goni foti sibabunde ko kamɓe jogui nokkuji ɗiɗi fof nokkuji ɗiɗi kalɗi noon surtout ko toon to Maison Blanche kamɓe gardi toon kadi toon to sud représentant ji kamɓe gardi toon to Sénat kamɓe gardi donc ene jeeya ɓeɗen républicain ji kadi jeeyaɗo toon to Californie biyetede Kevin Kiley kañum ko ɗum haalino semaine guila yontere ɓennde wi wonde ko en wayno ko ɗum ɗo ko hunde nde fotani jaɓede par ce que kamɓe républicain ji kamɓe gardi fof e kadi ko kamɓe woni felore nde artata koye mabɓe ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Mike Johnson mon continue ha hande ɗaɓɓude wonde républicain ji surtout jeeyaɓe toon to sud représentant on to wasde arde toon to Washington pour hoto pot seeɗa kañumen mbawa tawede ko fate jonde toon to congrès ko teksira tan ne wayno ko kanko Donald Trump e laamu makko haali wi wonde ko yontere nde ɗo wonande ɗum noon ka partir alhamis kala ko wiyete en balle parɗe en ñamde miskineɓe ɗum noon ko mbiyata snap wayno koɓe dartinoɓe ɗum ɗon e ko teskita tan hande toon kadi to Sénat hono kamɓe démocrate ɓe mbawi kadi blogde hano facture mum ganduɗa e ken wawa wallude gouvernement uddide dame muɗum ha novembre ha nogas go novembre ɗum noon e tumnade noɓe kalidi wonno woto yaari ko 54 mbi pour kono 49 neɗɗo mbi contre ɗum noon wayno ko toon to Sénat loi gonɗo toon wi wonde ko alay sago ɓe daña ken wona 60 ɓiɗo eyyi nde kuulal bawngal haalede fof ha yara yeeso ko wawi wonde fof en woni démocrate en tato jantino républicain ji pour ɓennide oɗo facture ɓeɗon démocrate en jeeya no kanko donc kanko jeeyaɗo toon to Pennsylvanie hono biyete John Fetterman kanko jeeyaɗo toon to Nevada Catherine Cortez Masto e kanko kadi jeeyaɗo toon to Maine hono biyete Angus King ɓeɗo fof en wayno ko démocrate en yantuɓe républicain ji pour ha ɓe dañi ko yete 54
ko wonde fo en wani ko kanko chaque chumo o wonde so tay républicain jeni jidi vote ko fate be wallude gouvernement danji kalis hakino dir dan mudum ha no gasgo novembre ala sago mo garti hen facture mum bawdo wiede wonde ko kala coupe wala kala taji de bada odo sajin ko fate assurance médical dum non kany woru mum yo beyti wa ha gouvernement wudso siftin don ton ko dum woni ko beyti ko buri wonde cadel mabbe kambe républicain et démocrate jidi ko kala ko fati assurance médicale surtout jeado e Obamacare yo oppe miskineebe wala yimbe be nganda en ngala dole fofu mba ko continue wutorade o assurance kono woni républicain surtout kanko Donald Trump e ko be continue wiidi wonde ko o assurance wala o assistance médicale mo Obamacare rokat ala sago coupé e ko yalti hande sa ummade ton kadi département justice mo kanko lam mako Donald Trump en wayno ko yimbe hewbe nen kala son odo sa joni rutinade kanko signature mako kanko president Joe Biden dum non ko yimbe liste yimbe hewbe wo yafino walla be o jafugol mako hawnaki ene jeya e gede kat podde hadde dumen kanyum ko no notede ton to tribunal dum non e wiide mabbe kadi dum do en ko kanko signature mako mo huturiyo en wani ko signature déjà pewnado dum no ko mbiyata ko ordinateur signature mudum ko signature destinado tan woni ordinateur ko woni fo en wani ko do sadio no kambe dum département kambe département justice ko dum woni ko dum woni haalde o do sadio khabaruji men États-Unis cekkitorden tan ko no kanko James Comey e wani ko yimbe hewbe non tonto département justice taw ko yimbe kadi hewbe karallagal walla hewbe humpito wonbe son nen puddima haalde o do sadio ni puddima hewde puddima nyubade wiide wonde ko en wani ko kanko James Comey ko takka ko walla ko fate noddudemo ton to tribunal dum do fof ko wona hunde rewde lawol gargol makko tribunal tan ko sababu ni kanko Donald Trump o mo yidi wattade James Comey Human International puddo den ko tonto Cameroon wayno ko hande hagillaji ni kucciti ton en ketti wonde ko kambe leedi Cameroon ko badat kono ko woni officiel tan en ko do sa joni hono kanko Paul Biya e yimbe kadi Cameroon ay fof nen continue en paami wonde ko victoire ko kanko ceedum ko yaltuno hagilanki subaka en wayno ko kanko Paul Biya ro kam wonde ko kanko gagni ken won 53% e woteji banno ton nyande 12 octobre dum non en wayno ko ha nyalawma do gonde do en kadi wayno ko dille nan ton bari en continue wadde ton to Côte d'Ivoire surtout ton to gure mawde ko wayno ton to Douala ko wayno ton kadi to gura ko ton kanko Isa Shirma Bakari ko ton jiya dum na wayno kadi ko tugnade ko yalti nyalawma kadi hono kanko gardido administration territorial ton to Cameroon wiyama wonde ko American won yimbe no gasta ko yimbe jaabe lund yo nangi dum non kadi ko hunde nganda en Radio France International confirme dum halaka en non est ce que kanko ciroma kanko war mako nangam hen kono moins kam yimbe no gasta o do sa jon taw ko yimbe ardinobe dum do parti ji lund nangam hen kono ko yete e der Facebook mako kanko Paul Biya o mon kon sino mo yetta leedi Cameroon mo yetta kadi Cameroon nabi surtout yen kanyum ko min fellidde subade inde mako pour yo gagni do woteji o ali kadi wi wonde ko buri yidde ko leedi ndi fof wona e jam wi buri yidde ko yimbe kawris o yida kala fitnaaji dum bawi wonde ngona e leedi dum do fof firti wonde ko kanko gardido leedi walla gardino leedi o kadi jogodo arta leedi Cameroon do e duubi jeedidi o mandi o do sa joni hu leedi ndi de jani dum non kadi ko kulol wonande leedi Cameroon tawde Cameroon andira ko leedi gandirandi jam gandirandi kadi wayno ko gede ko faate dido fitnaaji kewan won ton siwtin don ko kanko Paul Biya jaro duubi capande jena e didi odo sa jon so tayo gagni dido woteji do gagni kadi to mandama ko odo wawi wurde hande gasir hawdata ko mo yaara duubi capande jena e jena dum non ko president mo ganda burdo boyete laamu gonde laamu jon ma won capande nayi didi hitande podondiranoɗo e makko en wayno ko binoɗo ko kañum gagni hono kanko ko Isa Ciroma Bakari jaro duuɓi 16 kañum woro mumen wayno ko laamu makko wonno kono ke mois de juillet démissionné sibabunde wasde ɓe nanodirde ɗum noon ko wawi wonde fof en wayno haqqillaji men kucciti oɗo saha joni hay sindo fitinaji ne mbaɗi en wayno ko oɗo saha joni kanko gardiɗo leydi ndi mon continue wallodirde e laamu makko e wallodirde kadi e communauté ji ɗo nokkuji cariɗi e Cameroon pour dañira ton
tonto mali tungna rikete ko yalti hono kambe laamu mali be mbawi uddude oɗo sajon kala ko woni école aji kala woni université ji sibabu nde widema ɓe oɗo sajon ɓe ngala kala ko wiyete essence wodani leydi non fof ari ko caggal nde kamɓe wadboniyankoɓe non nde ɓe doppi citernaji kewɗi ɗum noon natannoɗi leydi mali ummorade toon to frontiére uji leyɗel goɗɗe ɗum noon wayno ko oɗo sa joni kala ko wiyete essence ala toon ko famno tan noon kamɓe Russie ɓe mbaɗino dakkodirina e mali maɓe mbawa wallude mali pour dañde essence kewɗo ɗum noon kadi ko hunde nde so fuɗɗata ko wawi woni fof wani ko caɗele nen continue toon wonde hakkude kamɓe mali e kamɓe kadi wadboniyankoɓe sariɓe e mali no worno toon to Palestine tungnaade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo Al Jazeera hono kamɓe Israel naɓe ɗum noon gardugol makko laamu makko kanko Benjamin Netanyahu ɓe mbi oɗo sadio noon kamɓe Hamas ɓe mbawi kadi firtude nanodiral bandungal pour deñude haare wonnon toon ɗum noon e tungnaade koɓe mbi wonde ko ene wayno ko Hamas artiri ɓalli walla goskiji ɗi ganduɗa taw ko yimɓe taw ɓeɗon yimɓe kadi jeeyaka yimɓe sappo e tato mayɓe walla yimɓe sikaɓe ne maayi toon ɗum noon tugnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko Hamas yaltini addi ñande altinde goski neɗɗo goto kañum wo ɗum ko neɗɗo moɓe dano guila ñande 7 lewru octobre tan ujunnaji ɗiɗi nogas tati o e oɗon neɗɗo e tugnade kadi hande kamɓe Israel laamu Israel koɓe kaali mbi oɗon neɗɗo wiyete ko o firta Zarfati ɗum noon ko neɗɗo mo ganduɗa déjà kamɓe Israel ɓe mbi ɓe keɓino ɓandu muɗum walla goski muɗum ma won joni duuɓi ɗiɗi caggal nde kamɓe Israel ɓe jani toon e nokkuji ɗi Hamas woni ɓe keftindi ɗon ɓandu ko wawi won fof e wiide mabɓe kamɓe Israel ɗum ɗo kadi ko yaɓɓude kuule nanodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe Israel kamɓe Hamas pour har nde yo darto andaka noon holko woni hen gonga sibabu ne wani ko kamɓe Israel naɓe mbawi kadi habrude hono ɓandu habrude hono famille moɓe mbi ɓandu artirama hono kanko Zarfati pour wonde won ko heddi kadi ɓandu makko artirama hande kono ene wayni ko tumnade hande harale mabɓe ko fati cellal mbi wonde nduɗo ɓandu wona ɓandu makko wonno toon to Sénégal hande ne wayni ko tungade kadi e kabaruji binda toon Sénégal bono kanko Maimouna Ndour Faye ɗum noon ko gardiɗo télévision biyeteɗo 7 TV ne wayno nanggama hande ɗum noon ko nanguimo kadi ko gendarmerie ji arɓe kañum koye men gaddani kayitaji wiide hande télévision ko haali ɓe mbi wonde ko nanggugol kanko Maimouna Ndour Faye ɗum noon taw nangui ɗumen ko gendarme brigade jeeyaɗo toon to Ouakam ene wayno ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ene lundinde lawol e tungna hande ko haala men ko kanko nangira ko sibabu nde wonde ko haalanoma wono ko honno oɗo télévision ko ma jaɓɓo hono kanko Madiambal Diagne ɗum noon Madiambal Diagne dogɗo e wiide maɓe oɗo sadio dogɗo ne yeehi toon to France ɗum noon ɓe jaɓɓo ɗum e yewtere e oɗo télévision ɗum noon e wayno ko ɗum woni hawnaki ko ɗum woni addu ko ɗum woni mata ko ɗum woni sababu nanggugol makko kanko Maimouna Ndour Faye ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio ni kamɓe ni laamu ngu ni kamɓe procureur ni kamɓe gendarmerie ɓe kalani holko woni sababu o nangga ande toon to Sénégal en wayni ko haysindo ko kanko Madiambal Diagne ko sibabuni makko hono kanko Maimouna Ndour Faye o nangira sabu on entretien mo ganduɗa kanko Madiambal Diagne o waddi télévision 7 TV toon to France kanko woni ko toon to France ene wayni ko kanko Madiambal Diagne o haali haala kewko ɗum noon wiide makko kadi ene wayni ko yimɓe famille makko nanguede ɗumen toon nanggugol ngol ala fof fayida e kadi ene wayni ko sehila makko hono biyete laji mbayi nanguede ɗum ko kañum hoore mum wonno hooli toon bawɗenande galle makko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en kamɓe Nations Unies e poti ƴewtade wonde ko leydi Sénégal surtout laamu ngongu toon ngoɗo sa joni nanguiɗe waɗaɗe ko nanguiɗe ganduɗa en lundiɗe kala ko wiyeten haqqi innamade e ɗum noon kanko Madiambal Diagne wayni ko ñande 9 lewru novembre o ruttoto toon to tribunal siftindon to no nangganoma yentorɓe nde sibabunde kamɓe leydi Sénégal ɓe ɗaɓɓino wonde ko Interpol yo nanggumo e ɗum noon e wayno ko nde wari toon to tribunal nde wari toon to commissariat o waɗi toon tan ko heure seeɗa après o jalti ɗum noon tumnade avocat makko wayni ko o jaabima koɓe namdotomo foof ene wona oɗo sadio mi omono ko toon France emo rutiti toon tribunal ñande 4 lewru novembre kono noon kam o holli métere makko fati gouvernement mo ganduɗa kanko Ousmane Sonko ardi ɗum
kadi ene wayni ko faade kadi président Bashir Diomaye Faye ene wayni ko laamu ngu ɗo ko waɗata ko ɗo sajum ko hunde lundinde laawol. Habaruji men international tonto Gambie hono kanko ancien président Yaya Jammeh o wi ene wayno o habri wonde o yiɗi ko artude toon to Gambie ɗum noon gartugol makko toon to Gambie ñande hande mardi 27 lewru octobre ene wayno ko kamɓe gouvernement Gambie mi goni koye wadde peeji fof patuɗe ko fate ne justice pour jaɓɓademo noon ko hawnay ko est ce que ko nanggudemo est ce que kadi ko kanko hoore makko protège mo ko way wonde fof ene wayno ko siftini noon kanko Yaya Jammeh ko kanko ardino leydi Gambie e ɗum noon yaltinima toon ko caggal nde kanko hoore makko sali woteji baɗɗuno toon hakkude makko e kanko Adama Barrow ɗum woni kamɓe CEDEAO ɓe janti en ɗum woni ɓe mbaɗi feere haw yalti leydi Gambie ɗum noon gila nden kanko hoore makko yimɓe wonduno surtout jeenoɓe gouvernement makko nen continue ñaawede kanko hoore makko ene wayni ko kala ko jogino heftama oɗo saa joni laamu ngu wi wonde ko haysinde o kanko hoore makko mo jogui droit artude leydi makko ene wayni ko haddata wonde justice leydi ndi ruttade kala bonandeji ɗi wonno ko andende wone laamu toon to Gambie ko way wonde foof ɗum kadi ko hunde hesere yaltude hande wonde kanko président walla ancien président Yaya Jammeh omo yiiɗi artude leydi Gambie surtout noon tan ko dumunaji ɓen ɗi fof kanko hoore makko wi wonde ko ɗaɓɓo artisade leydi Gambie ɗum noon ko wonde candidat kono noon e wayni ko won gueɗe pawnoɗe makko surtout yenni ko gueɗe ɗi ganduɗa patuɗe hen bonandeji ɗi waɗi bonandeji ne jeeya hen lebte ɗum mbiyata torturage e kadi nanguede yimɓe nangaɓe ha heewi walla yimɓe waraɓe ha heewi taw koreji men ha hande ne continue namdade laamu ngongu toon ngu laamu Adama Barrow yo continue enquête kadi yo continue kamɓe koye mabɓe rokkude diminaji mabɓe kamɓe famille aji yimɓe waraɓe toon ɓe. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko caggal nde woteji bannoɗi toon aset ɓen ɗo kolluɗi wonde ko kanko Alassane Ouattara laaminoɗo leydi ene wayno ko gagnima mandat makko nayaɓo pour arditade leydi Côte d'Ivoire ene wayno ko e ñalawma hande ko yalti wono yimɓe heewɓe ko ne wona yimɓe sappo taw ko yimɓe ardinoɓe partiji lundu ene wayno oɗo saa joni koko convoca toon to service aji enquête donc tumnaɗa hande journal Seneweb ko windi hono kamɓe cadre uji mawɗi kewɗi jeeyaɗe parti ji opposition convocama toon to police toon to Abidjan ɗum noon ko caggal nde woteji ɗi mbaɗi ɗi ene wayno ko siftini ɗon tan kono woteji ɗi hen haade mumen wadde e ha woteji ɗi ko mbaɗi ko ene wayno ko kullol ne heewi toon to Côte d'Ivoire ɗum noon kullol ngol kadi surtout yen kamɓe wonɓe e on lundu wullitade ɓe wonde ko yimɓe ɗiɗo ɓurɓe teskitede parti ji lundu hono kanko Laurent Gbagbo e kanko Tidiane Thiam yaltinede ɗumen e prix lissuji fodɓe wonde candidat ji ɗi ko wawi wonde fof ñande talata hande hono kanko procureur gonɗo toon to Abidjan o ali wi wonde ko kaɓirde guerre mbawi yiitede ɗum noon ko taw ko yiitede galleji yimɓe taw haalani men ɗum noon ko caggal nde seppo waɗa toon ñande 11 lewru octobre ɗum donc waɗi ɓeɗon yimɓe kadi taw ko yimɓe jeeyaɓe service sécurité taw ko mbiyata parti des peuples africains de Côte d'Ivoire ɗum noon ko parti mo ganduɗa kanko Laurent Gbagbo ardi e on nder oɗon ñalam kadi mi wi wonde ko cadre uji kewɗi taw ko jeeyaɗo e oɗo parti mo Laurent Gbagbo kañumen convocama toon to préfecture police gonɗo toon to Abidjan ko wawi wonde fof ene wona ha hande ko kullol woni toon ko dentodiral woni toon kono ne wayno ko guure mawɗe toon to Côte d'Ivoire ene continue hande e wurde ko wiyete en couvre feu ɗum noon heure uji dottaɗi tuggi tan 10 heures ha yettanma 6 heures tugnade hande ko Abidjan e danede haali. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogan noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata 27 lewru octobre hitande ujunnaje 25 gasi yaala ɓiyen mbaali jaam ha janggo kadi.